weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni kedugo weli ngara jawɓe barakana gorgola asaba daro sare pate ko on waktu yoni hato guidi minne kame jakka modi ene jeeya e gardede kabruji mena to leydi sénégal pottitala waɗi toon to dargueja dande maayo hakkude Mauritanie e Sénégal binditagol ko fate jawdi taccori tonto leydi Mauritanie fedde wiitende woto mema gendam jaltini ɓatake mumena gam hollirde laamu leydi Mauritanie yo mbaɗ loskoji mumen e gasɗe jiitaɗe nder leydi Mauritanie tonto leydi Mali ko pelɓodiral waɗi e nokku biteɗo akhbar hakkude pelle ceɓitiɗe e kame gacca waɗi jeenayo taw kadi ko pelle ceɓitiɗe wasɓe hen pittali mumena tonto Guinée Conakry lundiyanke ɓurɗo ɓattade sello Deran Diallo ñawama hanki ene lelo lebbi sappo e jeetate kaso to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koto nene Abouba kabruji men jolam jaberi ko haali Abouba timtol makko tonto hunare woto goɗɗe jonjoni jañoɗen kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare sappo seeto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetate ɓatake manditare radio Jowola Sare manditare mabɓe to kadi ko ñande sappo e nayyi nduɗo hen lewru waɗata haalirde Jowola Sare ne tendinira ene teddinira ne tintina kadi dendagal bandiraɓe e hettiyankoɓe mum e yaadiyankoɓe mum ɗo mbawi wonde kala manditare radio ngo ko ñande sappo e nayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen haalirde Jowola Sare e gardugol Ibrahima Kalidou Sowa kamɓe noon haalirde nde ene haali hen ɗemgal pular soninke kono kadi wolof hasaniya kame bambara ko radio ngo ganduɗa riwtugo kala kene wiye leñamagu noddinga pinal kame ɓamtare yuɓɓinogo jewte taw kadi ko fate cellal ɓalli kame hirjino rendo kala ko fate jangde kame needi hay dewle e neɗɗo no suɗorto taw kadi koye gurdama aduna kala taw kadi kamɓene aɓe nodditi kala kay jiɗɗo tigui rigui yurnitade radio mabɓe gonka mabɓe kala ene wawi yurnade situji mabɓe ɗi kewi tawede e kala saaha so tawi jaaɗa koto Sky mbatta ko Sare sur -1 so tawi a waɗi tan ma tawtona golle mabɓe paydinde walla mbaɗa site Jowola taw kadi ko Jowola Sare .org ma tawɓe toon walla mbaɗa tunin mbaɗa ko Sare UN mbaɗa to mbatta ko Sare US taw kadi so tawi a waɗi kalɗo mbawɗa wonde ma heɓɓe ma kadi heɓ jewte mabɓe taw kadi ko jewte paydinde siftinde noon Sare Jowol taw kadi ko haalirde muɗum tawetengo e ɓoggi karaleje toon to dowlaji dentuɗi États-Unis d'Amérique e gardugol Ibrahima Kalidou Sow aɓe tentinir dendagal bandiraɓe kala manditare haalirde Sare Jowol ñande sappo e nayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen taw kadi waɗata koye ɓoggi karaleje kamɓe noon radio ngo haalirde radio ngo pular soninke wolof kono kadi hassaniya walla mbiyen safrore kono kadi bambara kame ɗemɗe goɗɗe kala ko fate tintino kame hirjino kala haydara hen ɓe keedani caggala taw kadi yettini ɓatake o ko banimen debbo biteɗo sohna Kumbali kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaale ñawor Ibrahima Ly taw kadi ko franco Sénégal najo bannoɗo jillu mum toon to leydi Syrie caggal nde o jaggande tawama tigui noddirguel makko ko fate banggue vidéo ngaji kame photoje taw kadi ko ɓen jeeyaɓe fedde wiitede dayesa ñalawma hanki onon woddarima yesso ñawo mo Samba Kane ñawo Samba Kane ñawimo hanki omo lelo duuɓi sappo joyi kaso taw kadi ne yaadi e golle wawnere ñalawma hande onon ko ñawore biteɗo Limama Ndaw Limam walla mbiyen Limam Aliou Ndawa ñalawma hande onon ñawore makko fuɗɗima sanga 10 heures caggal noon ñawore nde dartina ha 15 heures oɗo henna mo gonɗen ko wawi wonde kala ma en gandoyo
oɗo hen ñalawma hande kanko imama ndaw so tawi o ɗaccite walla so tawi o dumbete ha joni tonto leydi Sénégal keddorɗena ma en jaaha ton to ndar gueƴa dande maayo ñalawma hanke o jonde joɗima toon hakkude gouverneur mo leydi Sénégal kame walimo Mauritanie ɓe joddima taw kadi jonde nde ko ñande jeenayyi ha ñande sappo e tati nduɗo hen lewru e taw noon jonde nde koko yurnitade ko fate banggue binditagol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal taw kadi ko waɗaɓe yangara joomen dabeje ngol binditagol on ñande sappo e ɗiɗi nduɗo hen lewru jagorgal kalfinagal ko fate banggue gaynaka ngal leydi Sénégal kame ngal leydi Mauritanie ma tawtore toon to ndar gueƴa dande maayo ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale fedde dande leñol woni Baba Mala e subaka noon o holliri mette makko no fewi caggal kayde jayndeli leydi Sénégal taw kadi ko yogay situji e kolliri wonande kay hoorejo leydi Sénégal jaɓanani kanko Baba Mala ɗaɓɓande wonande télévision mo yiɗi darnude e nder leydi Sénégal kanko Baba Mala no holliri o tinani ɗum hande o tinani ɗum janggo tene kadi jokkodiral makko e hoorejo leydi Sénégal ko jokkodirgal payodingal no fewi kala kay wawɓe yaltinde ɗin konnguli wona gonɗuɗi noon e nder leydi Sénégal ñalawma hanke onon jayinde witende Sénégo kame jayinde witende Sénéweɓa ɓe kolliri ɗuma oɗo subaka hande noon jayinde witende leeral poye netto holliri wonande dande leñol holliri e wonande ɗin konnguɗi godani hay seeɗa so tawi kay woni ɗaɓɓino ko fate banggue e darnude télévision kañum suwa taw tinde ɗeɗon gueɗe ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale hoorejo jagorɗo leydi Sénégal biyeteɗo Mohamed e Boun Abdoullahi Dionne ñalawma hande o joddima e syndicat ji taw kadi ko heedanɓe e wonande wonɓe e cuuɗi cafriɗi leydi Sénégal ngam yurnitade toɓɓe keddinoɗe hakkude mabɓe ko fate banggue safroɓe kame laamu ngu ko wawi hen wonde kala ma en garto hen so tawi ɓuuriɗo hen labde ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Yoff noon oɗo saaha mo gonɗen e kamɓene ɓe kuccani koye ñalɗi diine baɗoji ñande sappo e jeegom nduɗo hen lewru kame sappo e jeeɗiɗi e taw kadi wanno erango ko Limamoullahi Laya e Limamoullahi Laya ko on tigui wanno noddago kene wona joni duuɓi temedere capanɗe tati e jeetati e kamɓe noon finoɓe Yoff ɓe bindi tigui ka ɓe bindi programme uji walla tan ɓe bindi gueɗe mabɓe kala caɗele mabɓe kala ɓe tonggui aɓe cabbi noon jillu hoorejo leydi ndi toon to Yoff ngam hollide hoorejo leydi ndi wonande kay toon to Yoff caɗele mabɓe toon ko ngakkede nden ko kame kisala e wondeɓe e niɓɓere e kala saaha ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Mbacké kalele tana musɗo baɗo toon ñande aseɗa jawtuɗo ɗo henno taw kadi resanno toon ko biteɗo Cheikh Seck kanko noon ko mécanicien kamɓe mécanicien ɗi noon so tawi aɓe ndesa goto kala heewi addude kono ñaƴirta nde o resatne noon waddi ɗon werla goto on werla noon ko minni ko gorko joli hen kame sehilaɓe makko kala caggal on pijira on oto ngam hollude kay wonande aɓe mbawi gollal mabɓe e caggal tigui ɓe goni koye yangue koɗon tigui oto waɗi tallo mbirmiri yani leydi ha ganduɗa suka gorko goto biteɗo Sekouna Diakate hawri hen ladiala kanko noon oɗon miñiraɗo ko ɗon tigui o waɗi ladde o dogi kanko Cheikh Seck desowo noon e dadiɓe payino makko e juuɗe caggal kay nde ɓe dogni werla o ɓe mofta ɗum caggal on werla ala no kayitaji timmuɗi e waɗi hen noon gañiɓe hewɓe no fewi ɓe noon nawama toon to hôpital gonɗo toon to Touba e taw kadi ko biteɗo Matalibola Fawzayni oɗo saaha noon dadiɓe gudditi hen losko kono kanko oɗon e dognonoɗo on werla ha yani o ko baɗɗo e ladde ha ɗo ɗo gonɗen o suwa taw yitede ha joni toon to leydi Sénégal keddoroɗen wonande jayndeli leydi Sénégal kolliri wonande kay procureur général du Qatar waɗino jillu mum e nder leydi Sénégal taw kadi koye lewru mayduɗo hen ɗo hollirama noon gon jillu koye jillu sunde tigui o joddima e hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall kame jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele biteɗo maître Sidiki Kaba ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi Sénégal hoorejo leydi Sénégal jarima walla mbiyen félicité leydi Qatar wonande kay darde mabɓe tinde nde ɓe daari ko fati banggue haɓade kala ko fati e mbuñari taw kadi yaltini ɗin konnguli ko ambassadeur mo leydi Qatar taweteɗo e ndara leydi Sénégal sen gewi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde witede le kalamɓe koliri wonande fedde witede tuspa ma nationalité wotto mema gendam ɓe jaltini ɓatake mabɓe e ñingde laamu leydi Mauritanie caggal noon yitede wonande kay toon to chema caggal yitede toon gaska ene waɗi yimɓe sappo e
joyo taw kadi ko tongaɓe ne beddani mbara toon gila e duuɓi jewtuɗi kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen kay ko fate banggue dalilaji kewɗi peeñi ha tenti kadi e toon to wocci waɗino gasɗe jiitade toon to sorimale e ha toon to inala ha toon to inal kame jirayeto ɗeɗo nokkuji kala ko fate banggue gasɗe jiitama hena heddo to noon ko kuulal ko fate banggue hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati e baɗanogal gam jogade nden kay kisal wonande kay ɓen wannoɗo ɗiɗo hen wargoji watta ñawede ɓen kuule poti ko ittede ha laaɓa beele kay wadde ngal ɗo hen baɗal mbawa ñawede nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witede tawari ɓe koliri toon to arfada heccanki jamma noon ko suka gorko goto jaranoɗo e duuɓi capanɗe tati kam tigui wara toon taw kadi yoɓi fittan makko sehili makko gorko mo wonduno duuɓi jawtuɗi e caggal on nde ɓe natti famodirde ɓe certi ɓe potiti noon e nder arfad legal arfade e hoore mum taw kadi koye rukkuyel niɓɓirguel no fewi ko ɗon tigui sehil makko yaltini laaɓi fimo e dande abbitimo kadi fimo gotki e keeci nde wayeni nde noon ko ɗon tigui on dogui caggal mum noon wonde legal ngal noddi dadiɓe nde ɓen gaari noon gardi tigui e procureur ko ɗon tigui ɓandu makko ronda nawat morga o wirama kono baɗɗo ngal baɗalo suwa taw jaggede siftinde noon yontere yewtunde hono ngal ɗon baɗal waɗino toon to legal arfada ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali ɓoggi karaleje taw kadi ko ɓoggol giwgol toon to Europe faade toon to Mauritanie ha ganduɗa weeyoji Mauritanie ngakki no fewi ko wona ɗum ko noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri wonande kay ngol ɗon ɓoggol e ngol fewti oɗo saaha ko fate banggue weeyoji ɓamtima e nder gendi leydi Mauritanie ko wona ɗum ko noon ɓe kolliri wonande ngol ɗon ɓoggol angol rokkanno leyɗele jeegom e nder Afrique ko fate banggue weeyoji ɗen leyɗele jeegom kala dañino caɗele ko fate banggue weeyoji wona leydi Mauritanie tan ɓe kolliri leydi Sierra Leone ko hen jeeya kono kadi leydi Libéria Guinée Bissau Guinée Conakry e ha toon to leydi Gambie kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Mauritanie Mouhamadou Abdel Aziz ñalawma hanki on o joddima ñalawma hanki o joɗoɗima e o ñalawma hanki o joɗoɗima e koolaɗo kuɓala taw kadi koto banggue Mauritanie fedde G5 Sahela taw ko biteɗo Hammana Sambo Sidiko kono o joddi hanki noon on holliri beele mum no fewi caggal kay nde hoccidire jayde witede ami o holliri wonande hoorejo leydi Mauritanie wasima momotene rokkimo wasiyaji labɗi labtuɗi e wonande kay oɗo saaha darde mabɓe ko yurnitade wonande fedde heblo wonande kay fedde G5 Sahel holno wawirta fuɗɗorade e golle muɗuma kanko kolaɗo kuɓala noon o holliri e yesso jayde witede ami wonande sappo e jeenayyi ndiɗo hen lewru ndo gonɗen maɓe mbad batu mabɓe toon to Washington taw kadi ko jagorɗe jeeyaɗe e nder fedde witede G5 Sahela ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale jayde witede presse Afrique ɓe kolliri wonande kay ñalawma hanki o ɓen dogɗe ne moltoyi toon to leydi Sénégal witeɓe réfugié Mauritanie en yaaɓe moltoyade e toon to leydi Mauritanie ñalawma toon to leydi Sénégal ñalawma hanki on ɓe mbaɗi manditare wonande kay nde ɓe jalti guendi mabɓe kene wona joni duuɓi nogas e jeenayyi duuɓi nogas e jeenayyi ɓe mbaɗi pottinal mabɓe hanki ne tawra ɗum biteɗo Aljuma Sissoko ɓe koliri noon hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom hewɓe mabɓe kootino leydi Mauritanie kono hawɗo saaha mo gonɗen ngala kayitaji tene kadi suka men ngala fodde mumen e nder leydi ndi e siftinde noon ɓen taccirinoɓe ɗe oɗo saaha mo gonɗen ngala kayitaji gendi leydi Mauritanie galleji men kame leyɗele men kala keftama ha laaɓi tene kadi ɓe kolliri kamɓene yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko hodde gendi mabɓe toon to leydi Mauritanie ko siftinde tan fulɓe kala ɗo mbawi wonde ne poti heɓanade gueɗe baɗe dani hen nde tawno guila waɗi ha faade oɗo saaha mo gonɗen haɗo ɗo gonɗen suwa taw o dartade so tawi ala ko ɓeydi kam ala ko usti hen hay seeɗa semgue wi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali fedde witede MSA taw kadi ko ɓattiɓe Aljawan mo Robela taw kadi ne wonde fedde witede Gatcha kamɓe tigui mbaddi jungol fandu gam haɓade pelle ceɓɓitiɗe toon to Kerol hakkude leydi Mali kame Niger e nokku biteɗo Akhbar kene wona kiloji sappo noon hakkude muɗum e Kerol ko toon tigui ɓe pelɓodiri ñalawma hanki o e bandiji joguitiɓe mbari hen noon kene wona jeenayo ɓe kefti toon kaɓirɗe jonɗe no fewi kono kamɓene ɓe mbaranama neɗɗo goto ɓe gañanama kadi koniyanke goto ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale gouvernement mo Bamako ɓe ciifi ɓe ciifodire
union européenne woni fedde ormanaɓe ken wona temedere sappo e nayi milliard taw kadi koye koppareje franc CFA ko fate ñamande wonande kay union européenne ñam ɗum leydi Mauritanie leydi Mali beele kay leydi Mali wawa sembolinde yogay golle ɗe yiiɗi wadde e nder leydi Mali ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to nokku biteɗo Tarkina e wuro witego tema silita noon tema silita walla mbiyen tema salita ne tawe e nder leydi ndi kamɓe noon ñalawma hanki o ɓe gullitima tene kadi ɓe goyi bojji cattuɗi no fewi fade laamu leydi Mali oɗo saaha ko ɗom ka tigui warata ɓe kamɓe kalani dabeje mabɓe ɓe kaali tigui ko koye mabɓe oɗo saaha noon ko nguleki cattuki woni toon ha ganduɗa ndiyam wamata haydara jippotako tene kadi so tawi ɓe paabaka ɓe ganda kala ɗo ɓe payi ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to kolongo Bolibana kolongo Bolibana ne tawe e nder falde Ségou to noon ko jeere wanno toon ko wiyete luumo walla ni mbiyen tan ko wiyete luumo ko ɗum tigui wanno toon hanki noon walla mbiyen hecci hanki o walla mbiyen ñalawma hecci hanki o ko gorko goto mo ene yara e duuɓi 40 gaari werla mum e sara debbo goto jeeyowo taw kadi debbo ne jogui funeɓe ɗiɗo worɓe ɓen funeɓe ɗi noon ko tokosɓe no fewi nden noon kanko gorko wo soore debbo kene fota wonde ujunere wo yaltini ujunaji ɗiɗi ɗon tigui debbo wimo fadam mi ƴeewoya weccete ndende debbo yi ƴeewoyde wecce tan ko ɗon tigui o sasti sukaɓe ɗiɗi ɓe kala o jolni e werlama ko huɓɓi o dogi haɗo ɗo gonɗen o yiitaga kono dadi ɓe Ségou nana mbaɗi lahtene jiilo oɗo henna gorko e taw kadi ko gujjuɗo ɓeɗo henna sukaɓe ɗiɗo ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Kolikoro oɗo saaha noon soɗon teski so sa heedi mango ne heewi jippade e Kolikoro e boli mum kala kame ladde mum kala nde tawno koɓe remoɓe mango kono iwoɓe leyɗele taariɗe hay guure taariɗe kala gam arde somade ko fate banggue mango ɓe kolliri oɗo saaha mango koni séri ha ɓurti mangorore wotere ne yaaha ha temedere mbuɗu walla temedde ɗiɗi mbuɗu won hen ne cohli kene wona kiloji 5 walla mbiyen tonnuji 5 kono haɗo saaha mo gonɗena ɓe cuusani sodde taw siftinde noon mangoji ɗi kala so ndendi mango iwowo leydi Mali ɓuuri welde ɓuuri sucride ako yeeye ha to wiyete Gabon sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Algérie Abdel Aziz Bouteflika gila hitande ujunaji 216 hay goto yiyanimo o yalti wona ayawa haalirde leydi ndi e wona e nder leydi ndi e hoore mum jaarowo e duuɓi 61 ñalawma hanki on o yalti o yeehi ha to Juma Abdel Aziz Bouteflika o yeehi kadi ha to nokku biteɗo martyr o salmini toon dendagal bandiraɓe wonnoɓe toon e padimo kala o yeehi kadi ha to nokku biteɗo ayni nadia ko toon tigui o udditi lawol ko wiyete lawol métro hewɓe noon kolliri oɗo saaha mo gonɗena ya taw o yiɗani ƴamtude manda makko 4 ɓiijo e nder manda makko 5 ɓiijo e nder leydi Algérie siftinde noon oɗo saaha kala mo gonɗen guila tan kene wona joni duuɓi 4 Abdelaziz Bouteflika yarani koyɗe mum o woni tigui koye pousse ko ma o pousse caggal nde koyɗe ɗe donki darade e sen giwi toon to Algérie paɗen ko toon to leydi Gambie ma en jaɓɓo musidɗo men koddenene Abouba toon to leydi Gambie. ɗi sar ko noon tigi jangu mbiyen taw ko nangue hoore kellaw yimɓeɓe ene pawi ene teguite muɗumen ɗum waɗi koto Kembujen so tawi aɗa yalta Birkama to wiyete Dia Oil taw ko essence série goto ene wayno waɗi ko waktuji 10 e ayno fawi hojomaji 30 ko gorko goto ne jogui fetel hinde witende AK-47 nde wonati ɗon dede ko nden tigi o wawi weddade kure dow ɓen yernoɓe mbawi dogde gam dandude te pittali muɗumen ko ɗon de o naati koɓe jeeyno fodde balɗe ɗiɗi o rendini o waɗi e sakkos taw mo adduno motor on tuma motor o ronki huɓɓude noon ko ɗon tigui o ƴetti fetel o fawi e dande taximan goto pour dandamo on tuma noon ene wayno tan de kaalowo e ɗemgal police aɓe o biteɗo David Kujabe o holliri ɗum ɗo de ko hunde wonde te oɗo waktu ɓe goni koye losgo gam kamɓe e koniyankoɓe ɓe mbadda jungo e fandu gam tan ɓe mbawa andude oɗo gorko holto ummi haɓe mbawa fawde ɗum te jungo no hannirtani e on gardinoɗo toon walla mbiyen gonnoɗo manager biteɗo Aissatou yimɓeɓe jayniyankoɓe namde momo gam wawde hebde makko konngol de kono oɗo waktu ɓe keɓani makko hay konngol gotol ko ɗum ɗo kewi ɗo te Kembujen takko Birkama walla so tawi eɗe yalta Birkama kodde nen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda
kodnene abouba ma en keddo ha joni toon to leydi gambi to ferfeñe kame daru e ha fayen ma toon to saare pate e toon to yuna angale ko wona ɗum ko noon jillu feddeble sukaɓe afrique waɗi potiti mum e ɗiɗo hen nokkuji kala ɓe gayni ñalawma hanki o nokku biteɗo ɓe gayni ñalawma hanki o e nokku falde ferfeñe kala ñalawma hande noon aɓe tawi nokku biteɗo daru aɓe tawi toon to saare pate ko wona ɗum ko noon maɓe mbatton pottital mabɓe gam hirjinde yimɓeɓe fade e fedde heble sukaɓe afrique ene ɗowi noon nde ɗo hen jonde walla nde ɗowi e nguɗo hen jillu musidɗo men ceerno ousmane ba sen giwi toon to leydi gambi koto guine konakiri paɗen ñalawma hanki o ñawore ibrahima sori camara ɓurɗo ɓattade selluderen diallo taw ko lundiyanke yani ha laaɓi omo lelo lebbi 17 kaso caggal nde o yaltini vidéo goto taw kadi vidéo ma haala en o holliri wonande alpha konde e yaadi mum mbaɗi batu mumen wonande kay lundiɓe so tawi mbaɗi seppoji mumen maɓe jane dow men ɓe mbarat ɗumen taw kadi ko wargo sattugo toon to leydi côte d'ivoire paɗena nokku biteɗo bangulo toonne kadi nokku biteɗo bangulo ne tawi nder leydi côte d'ivoire toonne kadi oɗo saaha ɓe kolliri finoɓe toon ɓe goni tigui koye caɗele musde no fewi caggal nde wargoji limtini toon kamɓe noon ɓe ñaguima laamu leydi Alassane Dramane Ouattara nde wallataɓe darne toon ko fate banggue poste oji wonande kay beele ɓe daña renoɓe caggal nde wara toon biteɗo Yar Juma Yaquba taw kadi ko jangguinowo ko wona ɗum ko noon ɓe kolliri e kala saaha jangguinoɓe diwan noon keewi warede toon to leydi Burkina Faso paɗena toonne kadi ko maire wuuro e witego Koudougou ko kam tigui wara jamma heccanke o walla mbiyantan wendogo heccanke o ɗon ɗo yaltuno e galle makko mo Julia Salatuk ene tawe nder falde suma sum noon ne tawe hedde DGR mo leydi e Burkina Faso taw wuuro ngo wiyete ko Koudougou kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gondena ɓe oɗo saaha mo gondena toon ne Wuli Diaw caggal e kala saaha pelle ceɓɓitiɗe ne natta e nder guure ɗe ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi ndi biteɗo Mar Christian Kaboré windi ɓatake fade koreji mum gam yettinde duwaw te ne holliri en metti mum no fewi kanko noon wiyeteno ko Hamidou Kounda Ba kam tigui wonno maire mo wuuro ngo o wara ko heccanki ɗon ɗo yaltuno galle makko mo Juulaya Salato toon to Nigéria Mohamed Bouhari jarowo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi joyya e taw kadi ko garɗo e laamu gila hitande ujunnaje ɗe sappo e joyya e holliri wonande mawo jeeye e ƴamoɓe lefol laamu hitande fande toon to leydi Nigéria Mohamed Bouhari siftinde on hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e nayya ha yettanno hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e joyyi o waɗino kuddata ko nden tigui o ittiti laamu ngu o tottiti civil en ko ɗum saabi tigui hoolare arti ha ganduɗa ɓesguji Nigéria naɓe e kalfitinimo laamu leydi Nigéria to erde Congo jeegomo mbasi pittare men e parc Viringa ene tawe to Nord Kivu taw kadi ko pelɓodiral hakkude mabɓe catal bitegal e lummimba ko wona ɗum ko noon ɓe kolliri e kala saaha e ɓeɗo hen ene kewi yante e mabɓe jooɓo pittali mabɓe toon to leydi Maroc ñalawma hanki onon ɓiɓɓe Maroc naɓe kala finoɓe nokku biteɗo Layyuna e mbaɗi pottital mumen mbaɗi sitting mumen powtodel kolliri metti mumen e caggal nde mbaɗi seppoji mabɓe Gulɗi Diawa saabi ɗum noon kamɓe oɗo saaha yidde mabɓe kay ko ɓeɗo witeɓe polisari en wonɓe toon to Sahara Média nde dartinta e kala saaha sappanade ɓesguji Maroc naɓe siftinde noon kala temedere capanɗe jeetati e nder leydi Sahara ko Maroc tigui diwi ene jooɗi hen nogas ko ɓeɗo hen witeɓe laafaji mbulaji e goni toon ene ndena ɗuma ko heddi ko noon ko Algérie naɓe pusata ɓeɗo witeɓe polisari hen e kala saaha ne dokkaɓe kaɓirɗe ko wona ɗum ko noon ɓeɗo hen witeɓe Maroc naɓe ɓe kolliri mette mabɓe no fewi ñalawma hanki o toon to Layyuna gam wonande polisari yo ɗaccu e kala saaha ko taccata keeri gam jofade peɗeli ɓesguji Maroc naɓe oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba sawto Ghali Abouba ma halanen lappol maɗa ha toon to Hunare Ndendori e ha toon to Seno Palela e mbattinorɗa ha kabaruji men jolam jaɓere Ghali Abouba bisimilla maɗa jam ñalle moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydou Sar ceerno Abdoulaye ko noon tigui en mbaɗi jillu men to Hammade Hunare e wuuro ceerno Amadou Moussa an en beltima hen no fewi tawa kadi nawno en ko lomtade dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e dendagal heblo sukaɓe Afrique en beltima hen no fewi tawa kadi ko dewgal ngal rewi lawol en teskima kadi yibɓe hewɓe en Amadou Moussa an andini en wonde no Amadou wurduno e dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko noon tigui o wurdi e
dendagal nokkuji to golloto e ɓe o jangguitta e ɓe o gollitto yimɓe heɓe nustima hen ɗum wayino hewno wade yimɓe foof beltima hen no fewi caggal ɗum kadi e jeeyi ha to wuuro men ndendori Hammadou Hunare ko kilométre goto woni hakkude mabɓe ene wayno oɗo saaha guure ɗe ko wontugo wuuro woto saabu guure ɗe koko ñantodiri en naati noon to studio walla mbiyen to radio wiyetego Rêve FM taw ko Baydi Kane Elhadj Baydi Kane udditno ngo radio yo Allah ɓuɓanmo en joddima noon e yoga e jaaɗiyankoɓe ardiɓe e ngo radio ɓe kolliri hen beela mabɓe no fewi Allah rokki en kadi fattange wawde wadde toon kabaruji men e ɗemgal Pulaar en jokkodiri noon jokkodiral moƴƴal waɗi hakkude men e mabɓe eɓe belti kadi e golle men ɗe mbaɗeten en ko noon kani enen weltare men saabu enen foof saago men ko humpidde leñol ngol caggal ɗum noon ceerno Abdoulaye Sarr en teskima en dañi beela mawɗo no fewi saabu kay hebde toon sehilaɓe hesɓe taw kadi ko jum fof ko sababude oɗo sababu saabi ɗum en jii kadi guure kewɗe taw ko guure nanoɗen walla guure ɗe kewɗen haalde inde mum e kabaruji men taw ko guureɗe en kewani fawde yittere men meeɗa fawde yittere men en dañi fartagi noon wawde yiide ɗen guure ko wayno wuuro men Seeno Palel e guure takkiɗe ɗum en keeɓi fatan kadi caggal lawol nde jahaten leyɗon ko lawol nde garten kadi ko lawol gongol ndewɗen en jii guure kewɗe tawa kadi ko guure nanoɗen en pecciti e nder wuuro men wiyetego ndulumaji demɓe e ndulumaji funeɓe ko ɗon tigui pecciden paaden to wiyete Jammel en jii guure kewɗe en beltima en teskima noon lawol ngol e oɗo saaha ko lawol musgol no fewi saabu kay goudron ala haydara lawol ngol koko heela woni koye fewnitere en teskima noon liggeyaji garɗuɗi fewi no fewni so tawi kay fuurankoɓe goyino ngala lawol so ngol lawol gasi mbiyeten tan ko sofreɓe ɓe yo jaaru jaam kono kay kala so neɗɗo dawi to ummade to wiyete so wiiro soogi kala so neɗɗo weela ko waktuji seeɗa ma yettoyo caggal kay ngolɗo lawol so gasi lawol golle garɗuɗi no fewi tawa kadi en teskima ko golle kewɗe ko mujju no fewi kabaruji men joolam jaɓeri Seydi Sarr koto leydi France Palel oɗo noon biyeteɗo biyeteɗo Mohamed Ben Salem ko ɓi roi d'Arabie Saoudite kanko woni prince héritier ko kanko kadi woni jawagal leydi Arabie Saoudite kalfinaɗo ndenka e kisal leydi ndi guila alet noon omo tawi e jillu makko to leydi France koto dawlaji denduɗe Amérique paɗen hono oɗo biyeteɗo hono jogui hono kujjikintoɗo woni avocat Donald Trump taw ko avocat makko ɓurɗo mawnude ɓurɗo ɓattade mo e ñalawma hanki o police mawɗo police FBI nani yimɓe mum tigui galle makko e bureau makko wadde ko wiyete perquisitionné ƴetti toon document ji kewɗi noon e losgoji ɗiɓe mbaɗata ko fati kay e tumede wonde jungo Russie wadde jungo Russie tawede e sumgoji gaddude Donald Trump e galle danejo e ko fati kadi losgoji suko debbo goto takkunoɗo Donald Trump meeɗi wadde ɗum ko wiyete violé efti ɗum alay saguel tawa kadi Donald Trump yoninomo haalis beele kay eɓe dañƴe ɗin document ji noon ƴettama e oɗo saaha ene tawi tigui e juuɗe hujjikintoɓe koto Chouta oriental paɗen on paami tigui koto leydi Syrie ko leydi Syrie noon ne teska e oɗo saaha fof jannuɗo kareli bonno toon teskama tigui e basarla saɗa yimɓe mum jorino e population o ko wiyete arme chimique ɗum noon woni mettere yimɓe heeɓe ha tengti Recep Tayyip Erdogan o holliri hen martere makko o wi kay so tawi kay ɗum laatima ma responsable uji woni tigui yamirɓe yo arme chimique o hutere toon woni basara saɗa yaadiɓe mum maɓe nimsa ɗum kaddi gurdam mabɓe. Wali Abouba konngol meɗen mbayni gum mbiɗen neɗɗo so tawi wumti andi ko guite nafata ene foti renade woto wumtude lawol ɗimmol jafoɗon de ha hande mabɓe gone jaggi en ɗum noon joolam jaɓeri ko haali Abouba to leydi Gambie ko koddanene Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen